Ardiɗo huwoɓe ha fada lesdi Nigeria wato Chief of Staff Mustafemi Bajabiamila wi hukuma hokkowa wallinde jawɗum wato National Emergency Management Authority NEMA ɗo mari haaje hokkego ceede keeɗe yi'ugo ɗuɗoral marɓe haaje wallinde hukuma majum jotta. Bajabiamila andini non on yaake o yarani hukuma man gilla nder taskara yilluki hukumaji laatiɗi les fadorde lesdi Nigeria fuu wato presidency ngam yi'ango gite maako. Diidangol tigguki hukuma NEMA umri hukuma man ardana moftugo wallinde ngam sendango ɓe masibo yani dow muɗum hawtade be hosugo jabruɗe fadduki be taskitanki fe'andu ibtila'i ha lesdi Nigeria fuu. Nonnon bo diidangol man tefi gomnatiji diwe fuu tigga hukuma nanduga bana maga ha diwe hawtade be omtuki lise ha hukumaji pamari. Seini kadi dow tiggugo hukumaji man ha diwe wato SEMA ndeni fuu gomnatiji diwe ɗo tammitira hukuma NEMA ngam gomnati mobgal lesdi tiggi dow ko fe'i fuu. Ngam man Bajabiamila wi wakkati waɗi nde handi diwe be gomnati mobgal lesdi fuu hawta hoore ngam wallitiggo ɓe ci'e muɗum yuti yi'ugo diwe 28 nder diwe lesdi Nigeria 36 ɗo mari ɓilla yutam. Kanko ma yaake o wolwanno ardiɗo hukuma NEMA Mrs Zainab andini Bajabiamila dow hukuma mako wurtini ɗate fere-fere ngam wallitiggo ha dogginki kuuɗe hukuma ngan bana no handi. Iga sare laamu lesdi Nigeria wato Asorok, Umar Aliyu, Kode Radio International be TV.